Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. E yetti Allah, taguɗo nde tagoore fow, wonde ley ga e wonde dow ga, ko annduɗen e ko en anndaa, tawi hay gooto alaa walluɗo mo e ɗum. Wa ma massahu min lughub, o tampaali, o ronkaali, o ŋooɗaali. O arsiki nde tagoore fow, kum bee ko hatonjini e mum kon fii no wuurira. O suddi tagoore nden fow moƴƴere makko e yurmeende makko, tawi hay huunde alaa ko yalti e muuɗum ko heɓaali. En yettii mo, o moƴƴike meɗen, o waɗi en ɓiɓɓe Aadama tedduɓe e nder tagoore makko suɓaande nden. O waɗi en julɓe, o waɗi en jeyaaɓe mofte Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam. O moƴƴori e meɗen neemaaji makko heewuɗi, e hino ngaluuji, hino cellal, e hino ɓuttu, e hino yaajeende e neweende. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Si en limi, en linti moƴƴereeji Allah e neemaaji makko, ko wonɗen e neeminorde, en anndataa ɗum no foti. Wurin goɗɗi goo, haqqille men yahataa e muuɗum, tawale en gastaa e ɓaawo majji. En yettii mo, o waɗi luutondirgol jemma e ñalorma, maande mbaɗɗateeri fii hewtoygol ka fokkitaa ton. O waɗi gasugol ɗii lebbi, ndu lewru no daroo, hindu maaya, wondu no daroo, no maaya. E lannugol ɗii duuɓi, ara hitaande nden ka fuɗɗoode mayre, tawoyaa woni ka hakkunde mayre, nde wootere ka a woni ka timmoode mayre. Ɗon ɗoo ko maande fii wonde ka fokkitaa ton, ka luttoyta ton, ton no ɓattaade. O yamiri jiyaaɓe makko moƴƴuɓe ɓen, yo ɓe wakkilo, ɓe golla e fewndo wagutuuji ɓurɗi hittude ɗin, ka baraaji ɓurata heɓaade ɗon, yo ɓe ɓeydu wakkilaare ɗon, fii yo ɓe heɓoy galleeji ɓurɗi toowude, ɓurɗi teddude, ɓurɗi heewude neema. Mo Allah fewni o ko on woni feewuɗo, yo o fewnu en. Mo o moƴƴini o ko on woni moƴƴo, yo o moƴƴin en. Mo o dandi o ko on woni daɗuɗo, yo dandu en bone wonkiiji meɗen e bone ayɓe meɗen e bone jon bone, kala ka bone on iwri. En torike mo yo wattudu en e jiyaaɓe makko ɓe o suɓii, o ƴettiri giggol, o moƴƴini ɓe, o fewni ɓe e ko moƴƴi kon, yo wattudu en e ɓen, o watta en e laawol ɓen. En torike mo yo waɗu en jeyaaɓe e mofte Nelaaɗo, nananɓe Nelaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maakuuji makko ɗin, yamirooje makko ɗen, waɗi, renti ko o haɗi kon. Yo okkor en timmoode moƴƴere, yo naadu en aljanna. Amin. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, hitaande goo lanni e nder kitaale julɓe ɓen. Julɓe ɓen, hitaande mum nden ko fuɗɗotoo ko ñande 1 jom bente, lannoya ñande 29 maa ñande 30 donkin. Ko ɗum ɗoo Allah suɓani oo ɗoo taarih, Allah longini lontinooɗo Nelaaɗo ɗimmo on, Omarul Faruq, longini mo yo waɗan ɗum ɗoo julɓe ɓen taarika. Hitaande feƴƴi. Ndee ɗoo on artata, waande wano mayre non aray. Ndee ɗoo yaadi e ko gollanoo e nder mayre. Mo golliino ko moƴƴi e mayre, yo welto, yo ɓeydu. Nde yaadi e golleeji bonɗi kadi, ko gollanoo e mayre. Mo golliino e mayre ko boni, yo tuubu, o rutto, o toro Allah yaafuyee kisan wota o saatin. Dambugal tuubuwuyee ngal no udditii, fannin naange ngen fuɗiraali ka hirnaange, mutiri ka funnaange. Fannin neɗɗo on, malakul mawti salminaali ka dambugal makko. Allah fontay junngo mun ngon ñalorma fii bonnunooɓe jemma feƴƴuɗo on, yo ɓe tuubu, ɓe toroo mo yaafuyee. O fonta junngo makko ngon jemma fii ñalluɓe bonnude ɓen, yo toro mo yaafuyee. Ɗun ɗoo jemma kala, ñalorma kala, e jaka mo yaafaaka bakkaatuuji muuɗun, haray ko kanko woni etaaki fii no ɗi yaafore. Kono Allah ko o moƴƴo, ko o yurmeteeɗo, ko o yiɗuɗo yaafaade bakkaatuuji jiyaaɓe makko ɓen, hay si ko e hoore tembete ɓe waɗi. E yonaali, hewtaali ka gooto e men kala yiltitotoo, kañun e wonkii mun kin yewtida, ndarta dossier mun on, ndaara compteur on, gila rowani, heɓi hikka compteur on ko honno o markiri. Ko jelu marki ton e golleeji makko moƴƴi. Nelaaɗo men sallallahu alaihi wasallam maaki: "Kun fi dunya ka annaka gharibun aw abiru sabili." Umarul Faruq o wi'ayno: "Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, wa zinuha qabla an tuzanu." Abdullah ibn Umar kana yaqul: "Idha amsayta fala tantaziri sabah, wa idha asbahta fala tantaziri al-masa. Wa khudh min sihhatika li maradika wa min hayatika li mawtika." Wa yaqulu al-habibu al-Mustafa sallallahu alayhi wa sallam: "Ightanim khamsan qabla khamsin, shababaka qabla haramika, shababaka qabla haramika, wa sihhataka qabla saqamika, wa ghinaka qabla faqrika, wa faraghaka qabla shughlika." وقد جاءت الأحاديث تحث على اغتنام الفرص الثمينة والعمل في وقت الفراغ حتى يؤذر الإنسان في وقت مرضه وشغله وهرمه وفقره وموته. No haani ka neɗɗo on ɗum wedduda e wonkii muuɗum, hay si ko saa'a hun gootu, o yewtida e makki, o kontanaki moƴƴereeji ko ki waɗi kon, o ndarta. O kontanaki boneeji ko ki waɗi kon, o eto o annda ɗum kadi embere muuɗum. Sabu na si a anndaali huunde, si no ɗuuɗi maa si no fanɗi, a anndataa si yonay maa si lellay. Alhasanul Basri, gooto e taabi'iinaaɓe moƴƴuɓe, o wiino kanko, mi jooɗagol min e wonkii an kin, mi hasbaki, mi ndaara min e makki ko men waɗi kon fii janngo. Hara ko saa'a hun gootu, ɗum no ɓurani mo ko o rewata Alla hitaande timmunde. Naam, nahnu na'rifu jami'an anna tajira al-mahira an-najiha yuraji'u al-hisabati fi kulli sanatin wa ukhra. Fa idha wajada al-arbaha qad zadat, izdada ijtihadan wa tashawwuqan. Wa in wajada anna al-khasarata qad lahiqat bihi, ghayyara al-istratijiyya wa ghayyara al-bida'a wa rubbama wa tahawwala min al-makani ila makan. Hiɗen anndi njulaajo ƴoƴuɗo on, njulaajo hawrindinnaaɗo e ko haani kon ka njulayaagal, haray sowno woo sowno himo ndarta, himo kalkila ko woni e naatude e ko woni e yaltude. Si tawii o tawii ko woni e naatude kon no ɗuuɗude, bénéfice on no ɗuuɗude, ɓuri perdi ɗin, o ɓeyda wakkilaade, o ŋattindira ñiiƴe. O gasa o sinca place ɗi kesi. So tawii ko perdi woni e muuɗum, o sansay laawol ngol kisan. No gasa o egga e nden nokkuure ɗon. No gasa o sansa marchandise on. No gasa o sansa ka o yahata soodoygol ɗon. No gasa o ndarta ko honno woni e deedowañirde. No gasa o ndarta gollooɓe ɓen ko honno ɓe woni e gollirde. Nelaaɗo meɗen sallallahu alayhi wa sallam maaki ka aduna ɗo, jogitor aduna on wa si tawi ko a koɗo. Wonu ka aduna ɗo, wa si tawi ko a honɗum? Ko a koɗo. Iwɗo nokku goo, ari e nokkuure, fii haaju mum eɓɓaa kun, si kun gasi, o nanga laawol makko o hoota. Oo ɗoo, so arii ɗon, hay si o ñiiɓii, hay si o darnii, hay si o ñombii, kono haqqille makko ɗen hino ka iwi ton, ka hoota ton, ton kadi hara mo préparude. O wi'i ma ɗum jogitora aduna on wa rewoowo feƴƴa. Seteejo, ñalli yaade, naange wuli, yi'i ɗowdi, inna mi fowto haa naange hela seeɗa mi feƴƴa. On non hiɗen anndi ko honɗum haray ko o jooɗi ɗon kon, ko e hoore honɗum o jooɗi, ko ɓanndu ndun jooɗi, kono ɓernde nden feƴƴiino. Haqqille makko ɗen ko woni ka o fokkiti ɗon, ko honno hewtiroyta. Nelaaɗo maaki aduna ma on waɗirii mo nii. Julɓe Allah, si tawii no hara aduna men on ko nii jogornoɗen mo. Sikkuɗen ko no wa'uɗen ɗoo nii ko nii wa'aynoɗen. Jikkuuji men ɗin ko nii wa'ayno. Gollondire men ɗen, huuwondire ɗen ko nii wa'ayno. Harayno ko en janfotooɓe, harayno ko en fenooɓe, harayno ko en jattooɓe, harayno ko en tooñooɓe. La. Walakin qad gharratna ad-dunya wa gharrana billahi al-gharur. Kono aduna on ɗaynii en, jofinɗinii en, janfike en. Ɗaynoowo on ɗayni, ɗum ko Iblis, alayhi la'natullah. Sayyidina Umar no heewno maakugol, o maaka, hasbee hoore mooɗon, ado hasboore nden hewtoyde, hara ko woɓɓe hasbata on, tawa on waawataa moƴƴintinde ko bonnoo kon hannde kadi. Hasbugol hoore mum ngol, ko dartangol hoore mum, golle mum ɗen, neɗɗo hersataa hoore mum. Himo hersa non yimɓe ɓen. Ka yimɓe ɓen anndan mo boneeji makko ɗin, kono o hersataa fii wota o anndu boneeji makko ɗin. Ko ɗum waɗi si ko kanko hasbi hoore makko, ko ɗon ɓurata sewde, ko ɗon ɓurata anndaade, ko ɗon ɓurata laaɓude, ɓay o suuɗataa hoore makko, hoore makko. O miijoto ene ko min wanno huunde kaari, fii kala yimɓe ɓen anndaano. Ene ko min tooñi kaariijo, fii kala ɗum laaɓaano, anndanooki ka justice. Ene ko min waɗi ɗum ɗoo, fii kala hari no niɓɓiti. Himo anndi. Neɗɗo no anndi hoore mum. O wi'i, peesen hoore meɗen, ado en wallinoyeede e sikeeli peese ɗen. A annday si a hasbi hoore ma, a annday ɗon ka classe a hoore ma goy. No gasa a wowlantaa yimɓe ɓen. Inna min miɗo wuti horan ko mi dugula. Jaka mi kelɗa. Jaka mi ardinaali yeeso hay fus. No gasa a wowlantaa yimɓe kono hara wonki ma kin no anndi ɗon. An nafsu qad takunu lawwama. Wonki no waawi wonde hara ki selay jom makki. Ndaari ko gerɗa. Ndaari ko an waɗi ɗum. Ndaari hara on tigi no ɓernde makko nden waalaaki no likiti. Ko si neɗɗo wa'ii nii, o waɗirii nii, ko ɗum si o waawa rectifiyaade, o waawa moƴƴintinde ko bonnoo kon, ko ɗuytinoo kon, o ete o timmina. Abdullah ibn Umar, himo heewnoo maakude, o wi'i, si tawii a weetii, a immike, a naaɗike, a ittii kooƴe, tanƴino, waɗu ka haqqille ma wonde kiikiiɗe on, futuro tawataa ma. Futuro ko tawata, ko hiwrondiral fii ma. Ko miijagol, ko yewtugol, diisondira, enen en nattay, kaa en surray ɗoo. Haqqille ma yo waɗu ɗum, ɓay woɓɓe no warrude non. Wonaa weetuɓe ɓen fow hiirata. Waɗu hoore ma e ɓe kiikiiɗe ɓen tawata no wuuri ɓen. Si Allah moƴƴike e ma non haa kiikiiɗe tawi hiɗa wuuri, a heɓii ko hirtoɗaa, sa waalike a suddike, miijoɗaa ɗon wonde no gasa, nde suddaare ma nde suddiɗaa ɗon wonaa an sudditoytoo nde, ko woɓɓe sudditoto nde. Wa kam min sahihin mata min ghayri illatin, wa kam min alilin aasha hiinan min ad-dahri. O wi'i no foti ko njelo e sellunooɓe, wayraa no selli, wayra no selli, waaloo maaya ɗon e ɗon. Tawa nawna. Mayre nden majjina yimɓe ɓen fof, juha yimɓe ɓen fof. Téléphone nodde. E, a nani ko mi nani? Ko on ɗum faatunde nden, on ɓe kaari faatike. Yo, o mo mi seedinaani, ɓe fuɗɗo sillaade. Hanki ko menen wonduno, hay ko ɗum o wiino, ko ni o eɓɓirno. Naam. O wiino ko njelo. Yiiɗen ɗum waɗi. O wii ko buy. O wii no heewi kadi nawnuɓe. No waali no yirgoo. Wuura ɗon zaman. Haa dankotooɓe haaɓa. Ɗum ko honɗum firi? Ɗum ko honɗum firi? Ɗum ko firi wonde mayde nden ko eɓɓanaande, ko lajal, si hewtii, ndaarataake alhaali neɗɗo on. Ndaarataake fii o njanɗii maa himo fanɗi. O nawyii maa o nawyaa. O nawnii maa himo selli. Himo laamii maa o laamaaki. Himo janngi maa o janngaa. Ko gorko maa ko debbo. Himo wakkilii kadi ne maa o wakkilaaki. Njooɓa heɓike heɓaaki, ɗum alaa ton. Ka happanoo ɗon timmi. Contact on no ñoƴƴeede, ampoule on ɗaani. Idan, wa qad aqbala aamun jadidun. Hitaande heyre kadi nde ari. Nde hiwrike laawol, nde hunike. Ko pellet, wonaa wuuruɓe fewndo ɓen fow, hitaande nden timmoyta tawa hino wuuri. Sikke alaa. Yo mo bee waɗu wonde nde hitaande ɗoo e nder mayre, lajal mum ngal ko ɗon timmata. Mawɓe amen no maakayno, mo no anndi maayay ko arata, hikka o mettataa huuwondirde. Hatman, si neɗɗo anndii pellet mayre nden nde ɓattike, alaa ko yiltata nde. Al mawtu la yaqbalu rishwa, wala yaqbalu al hadiyya, wala yatahawwal an shakhsin li shakhs li ajli ghinahu, aw li ajli mulkihi, aw li ajli jahihi, aw li ajli ilmihi. Mayde si hewtii jaɓataa ngeenaari. Jaɓataa arrangement. Jaɓu ɗum ɗoo régulé. Ɗum annda ɗum ɗoo taw yaw ara nden en faamondira e nden. Faamondira alaa ton. Nde accitataa neɗɗo mo nde nelaa e mum nde. Nde yahana goɗɗo goo fii oɗa kañum no jogii jawdi, maa no jogii laamu, maa no jogii jaahu e teddungal, maa no jogii maqaama. Idan yaka seede ma. Al muhsin yubadir bi ziyada, wal musi yubadiru bi tawba. Faljunooɗo bonni. Naam, Nelaaɗo maaki, "Kullu bani Adama khata'un wa khayrul khata'ina tawwabun." Ɓiɓɓe Adama ɓen fow ko ɓe faljayɓe, ko ɓe bonnayɓe, wonde ɓe bonnira anngal anndugol, wonde ɓe bonnira yejjutugol, wonde ɓe bonna e hoore tembete, kono seytaane fooli, faale fooli. Ko ni woni alhaali men on few. La ismata illa liman asamahu Allah. O wi kono, "Wa khayru khatta'ina tawwabun." O ɓuri moƴƴude non e ɓe bonnooɓe ɗo, ko anndooɓe bonni, qirrito bonnere mum nden, tuuba, toro Allah, yo Allah yawtan ɗum, yo Allah yaafo ɗum. Naam, enen tigi ɗen anndi, sa yaade jooni tun, goɗɗo buɓɓike ma, no muusi, ma o yaadi en. O wi kote, kote, a fottaaki tun, o wi dongal ngal kaw ka hoore ma. Kufune o futtoyi to. O feƴƴi, "Ee, moodi mo ndaari ko gerata." O yeƴƴitaaki. Ko ɓernde ma nden sumata ɗon kon, e tawi o dutmoto, "E, accana hakke, e baaba, en accana hakke, ndaari ko mi waɗi, ndaari mo lancowaaki, accana hakke." Pellet na gooto. Idan, Allah nanndintaake e goɗɗo. O wa'a hay huunde alaa ko waɗa makko. Laysa kamithlihi shay'un wa huwa samiul basir. Lakin yu'amiluna kama yu'amilu ba'duna ba'dan. Allah nanndaa e meɗen. Kono, no o gollirta e men non, no nanndita e no gollirte non hakkunde meɗen. Idan, mo bonniino yo yawnu tuubuubuyee on heña, heña, heña. Wota o wii haa, haa, haa honde. No gasa on haa mo pooɗuɗaa ɗon, mayde nden ara lomboo ɗon. Hakkunde haa on e alif on, mayde tan lombi hakkunde ɗon. Haa ket. No waawi. ولا تسوف، فإن تأخير التوبة كما يقول الأخضري، فإن تأخير التوبة من علامات الشقاء. No ka Lakhdari ka o wiiri non, o wii nennugol tuubuubuyee, inna haa mi waɗa vie an on taho, haa mi ɓura ɗo seeɗa, haa mi yaha mi ara, haa tuma mi hajjoyi, haa tuma mi janngi awa seeɗa bete. O wii ɗum ko maande malkiseede non. Ko mo Allah hoddiranaa moƴƴere, mo yiɗanaa hoore mum moƴƴere watta ɗum. أفضل الخير عاجله. Moƴƴere nden fof ko ɓuri moƴƴude, ko ko waɗa heña heña. En tigi ɗen anndi si goɗɗo fodii maɗa jooni, si Allah jaɓi, si tawi ɗo, ɗum kadi mi ndaara ɗo fii no mi ɗaɓɓiran ɗo oto ngu. Mi ndaara ɗo mutana ɗo place ngu. Ndaara mi ndaara sa heɓay ɗo visa yaha Angola. Sago maaɗa koye woni jooni jooni, so inni haa lewru maaya. Alhaji en ɗaar ɗo, so tawi ɗum no waɗani jooni jooni haray, parce que fen ɗo on tigi anndaa muraad ɗum ɗum annorta. No wele haa ka waɗa ɗo, waɗe ɗo, ngena ɗon, ɗon, jooni janngo aray. He, alhamdulillah. Wiiɗo ma mi waɗante moƴƴere nden janngo, e wiiɗo mi waɗante tuma lewru ndu maayi, ko pellet hiɗa anndi, ta suɓinaama ɗon ko honɗum suɓotoɗaa. Idan, bonnunooɗo, yo en fof ndarten, ndarten liste men o. Ndarten taw haqqeeji wonɗi hakkunde men e Allah ɗin. Acce hay huunde alaa ko dirti e muɗum. Ko wiino en waɗu kon fof ɗen waɗde. Ko haɗen kon en jarbaani. Ndaaren ɗum. Ndaaren ɗe dewe meɗen ko wonɗen e rewde ko ɓorde julde nden heɓi, laaɓal ngal heɓi, korka kan heɓi, hajju ngun heɓi, zakka on heɓi. Ɗiɗo fof. Ndaaren ko haawa honto waɗɗen pourcentage no gasa wonno goɗɗen heɓi 80% ko waɗaa. Ndaaren ko haɗi kon kadi ñoore nden, fenaande nden, baddi ɗin, tooñe ɗen, wawnugol ko anndaa, bonnugol innde yimɓe, ñowugol woɓɓe, yanugol e teddule woɓɓe, waɗa ko faala. Ɗon kadi ko haawa honto waɗɗaa no gasa 30%. Si tawi en peesindii ɗum, en ndaari, en annday yeeso ko honno ƴettitirten. Mo tawi ko ko o moƴƴini kon ɓuri ɗuuɗude, yo o ɓeydu, yo yaw. Fannin neɗɗo naataali aljanna, yo anndu golle lanniraali mo. Fannin neɗɗo daɗaali yiite, yo anndu rentaare nden no lutti. Ko haani hulde kon no lutti. Si o tawi kan ko bonɗi ɗi ɓuri ɗuuɗude, falyabki ala nafsi. So tawi ko bonɗi ɗi ɓuri ɗuuɗude, yo wullu e hoore makko. Yo anndu o jeyaama e perduɓe, si tawi o hekkitaaki hoore makko, yurmeende Allah nden juuri e hoore makko. Nelaaɗo men sallallahu alaihi wasallam maaki, e nder piiji jowi, gollu e majji, wakkiloɗaa e majji, ado piiji jowi arde hewto ma. Sabu na sa gollaali e ɗiɗa haa ɗiɗa ari, haray golle lanni. E kadi, annden ko pellet yawmal qiyaama, ko e hoore golle ma moƴƴe ɗe yurmeende Allah nden argotoogoy. Mo ɗayniima inni a naati aljanna, a gollaali ko moƴƴi, a accaali ko boni. Fii tun ko an woni kaariijo, maa hiɗa weldi e kaariijo, maa hiɗa humondiri e kaariijo, maa kaariijo hiɗa jikki kaariijo, maa kaariijo no fodu ma, o ɗayniima. O ɗayniima. Naam, golle maa ɗen tun naatataama aljanna. Amaluka wahdahu la yudkhiluka aljanna illa an yataghammada Allahu bika fi bahri rahmatihi. Si wonaa Allah ƴette an e golle ma moƴƴe beru ko waɗɗaa kon, ɓe fanɗi kon, o unte e nder yurmeende makko nden. Kono non kadi mo gollaali ko moƴƴi naata aljanna koy. Naam, golle ɗen tun naatataama. Kono anngal golle kadi naatata. Si tawi hay golle ɗen naatata, anngal golle kadi tee sikke. Eɗen anndi, daiman, ka Alqur'an heewi fillitaade, "Inna alladhina amanu wa amilu salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula. Wal asri innal insana lafi khusrin illa alladhina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr." Idan, ɓe golle ɗen tawe, gomɗinal ngal e gollugol golleeji moƴƴi ɗin. Wal baqiyatu salihatu khayrun inda rabbika thawaban wa khayrun amala. Golleeji moƴƴi luttayɗi ɗin, ko ɗiɗo ɓuri moƴƴude ka Allah njoddi, ko ɗiɗo njoddi waɗoyte e mum haa moƴƴa. Ko ɗo kadi tama on woni. Laaɗo maaki gollu e nder piiji jowi, ado piiji jowi argol hewto ma. Shababaka qabla haramika. Gollu ka wonɗaa suka ɗon, sabu na ɗon hiɗa gayna. A gollay golle buy, hara tampere nden ko seeɗa. Nayeejo gollay golle seeɗa, tampere nden wona nde buy. Idan gollu golle kelɗuɗe, nafayɗe ma, fewndo ka wonɗaa suka ɗon. Ko waɗi a yanganaama ko neeɓi, ɓorde toɓɓaɗaa ka reedu teege yumma ma. Hiɗa yanganeede hakkunde ordonnance e tampere, e nawnaare, e Cerelac, e conci, e yanganegol, laɓɓine. Ɗum ɗo fof ko ñamaande. Hiɗa anndi kadi si tawi Allah pooɗi balɗe ɗen ka lannoode kadi ko a yanganoyteeɗo. Idan eto hakkunde fewndo ka oɗa yangaade ɗon, yangoɗaa, yoɓaa ko feƴƴunoo kon, prépara kadi fii ko aroyta kon. Sabu na si nayewu ngun a gollaali ka keccu maaɗa, ka sukayaagal maaɗa, ka marɗaa doole ɗon, ka yiɗaɗaa ɗon, ka gaynataa ɗon, si nayewu artii, aroyi tawiima ɗon, ngu arda e niise. A wonay kisan kuntiyan. Kuntu kaza, kuntu kaza, hari nun, menen hari nun fewndo amen, menen hari nun min waɗayno, a woni hariijo. Hari nun, hari nun nafataa. Layta, wa hal yanfa'u shay'an laytu, layta shababa bu'a fashtaraytu. Goɗɗo goo e perdinooɓe sukayaagal muuɗum yehi haa nawyi. O wi'i, "Eɓe, o, eɓe. Ah, kono eɓe nafataa. Hara nun sagatayaagal no yeeyeteno, mi ittano ko mi mari kon fof mi sooda sukayaagal. Kono yeeyetaake. Heɓaaki ka marché, ka taƴoyte marchandise, hara ko woni nder ton ko sukayaagal. Sa wonno nayeejo, ɗa wonte suka." O wi'i, "Wa ghinaka qabla faqrika." Wakkilo ka marɗaa moyen ɗon, waɗanaa ɗon Allah, ñawɗaa ɗon Allah, ñamaande moƴƴere, ado baasal hewtaade ma. Wonde baasal no jaani goy. Ƴayta inni, "Oh, non, non, on ɗon lanni, on no serti e baasal, on serti e perdi, on ko mari kon." Hee, aduna o yiltitoyaade, bonnoya ɗum ɗon fof. Ko ɗum yuɓɓuɗo gimɗi goo no wi'i fii aduna, wonde aduna, wonde a okkete haa wi'a, "Ah, non, non, ɗo lanni." O yilto o jaɓa fof. O wi'i, "Ya saahi, inna dahra barqun khullabun, fa idha tabassama fa atabir ma'nahu. Wa ajibtu min khillin yuda'ibu khillahu hatta idha ma mallahu ardahu." O wi'i, "Ko an yo neene gooto an, ko an yo ɗimmo an, ko an yo giɗo an. Anndu aduna no wayi wa ko ndiyam ƴiwnata. Ɗan ƴiwna hay ni, awa, ɗan ari, ɗan ari, awa, lilte haa ɗumanne. Ɗan fuuya fede, ɗan fuuyi." Wonde yahay haa sikka goɗɗum ngoo yiltoyoo fes, ƴiwa e ɗum ɗon wonta goɗɗum ngoo. Inna e aade ngalɗi. O wi'i aduna ko non wayi. O wi'i aduna si moosi, taskoɗee moosanɗe goy, wonde moosanɗe goo ko ngayni. Wonaa ko siññini fof, wonaa ko jalan ma fof yiɗu ma. O wi'i aduna ko non, si o jalanii ma, watta yila e ɗe jaleeɗe. No gasa o jalete woni. O wi'i mi ŋalɗi e neɗɗo. Bi maana o waɗi aduna wattay ko neɗɗo. E neɗɗo e giɗo muuɗum. O fijira giɗo makko on, haa o fijiraaru wooda, o inna, "E, oɗo giɗo, ndaari ono fijiranni." O yilto nde o rondo mo, tappa ka leydi. "Ah, hewtii ɗon." Ee. O wi'i, "Yu'tika hatta ma tazunnu nafada ma a'ta fa yatluba kulla ma a'ta." O wi'i, aduna jonnete haa wi'a, o homma jonde ko lannata, o yilto o jaɓitira gootum gootum haa lanna few. Laaɗo maaki fewndo ka marɗa moyen ɗum wakkilo, waɗa moƴƴereeji luttayɗi, wi'e ha ɗum ɗo ko Alhaji Kaari wanno ɗum. He? No, ɓe golli ɗo few. Ɗum ɗo siwa. Fii muɗum siwa yejjiteede. Alhaji Modou Alba, yo Allah yurmo mo, yaafo mo. Fajjoreeji ko wonno ko fof, yo Allah yowtan mo, waɗa mo yimɓe aljanna. Nde juulirde nde o darni, saanga o arɗa yiiɗa nde ɗo, annda ko neɗɗo gooto darni nde ɗo, ayne moodi oɗo wakkiliki. Ɓe kadi nadara en annda ko honno woni e honto jawdi iwi ɗum ɗon, na ko Allah hasbana mo toon. Kono ɗen golle feeñi ɗon ko pellet, ɗen batte ɗum ɗon si walan ɗon juulete ko neeɓi. Idan fewndo ka alɗuɗa ɗon wakkilo waɗa ɗon goɗɗum. Tawa si perdi aroyi, ni se ɗuuɗata ha. An kay, ɗum ɗa ko min waɗi, ɗum ɗa kadi ko min waɗi, ɗum ɗa kadi ko min waɗi. Alhamdulillah rabbil alamin. O maaki wa sihhataka qabla saqamika. Wakkilo fewndo ka selluɗa ɗon, aɗa nawnaare arde. Aɗa wallina mi yilto, ittane lan ɗo, itte ɓaare lan. Ɗumanni, ha jooni ko honno mi juulirta, ɗum wawata immaade daro. Hari hanki, a siltoto cippoɗa, a yahay ka niwre, a feggoto hallitoɗa. O ha lawa gerde. A hooray ka fala tenen e alkamisa. A waɗa jooni noon, gastrique nanngiima, ulcère nanngiima, ɗum ɗo, ɗum ɗo nanngiima. Jooni mi suusta ɗum ɗo, mi waawata ɗum ɗo, mi waɗa aɗa ɗum ɗo. Sidina sallallahu alaihi wasallam maaki, si tawi a wakkilike fewndo cellal ma ngal, a waɗi dewal. Nawnaare ari, haɗiima waɗugol ngal dewal, Allah winndante wano ngal ɗum dewal. Fewndo ka nawnuɗaa ɗo, har no timmi, no timmi, no timmi. Moodi, Allah ko moodi. O wi wakkiloɗaa fewndo ka hettiɗaa ɗon, farag qabla shughli. Fewndo ka hettiɗaa ɗon, wakkilo. Fewndo ka empêchaaki, ɓiɓɓe ɗuuɗaali taw, problème ji ɗuuɗaali hoore ma. Fewndo responsabilité ji ɗuuɗaali, wakkilo fewndo ɗon golla. Sabu no ñande ko aroyay, tawa problème ji ɗin ɗuuɗi, tawa alaa ko waawɗaa waɗde fayda. A man to e pig mo ne, e pig, e kumɗo pay ko no nawni, naɓe ka labtaane. O man ne, tawa wonde ko wiigo ko ɗaɓɓitugol sonnaajo on, imo seeri, wonde ko ɗum ɗa, wonde ko ɗum ɗa. Wakkilo fewndo ka marɗa tan ɗon, ado empêchement ji molnaade aragol yana e hoore ma. Wakkilo fewndo ka wuuruɗa ɗon, ado mayre nden arde ɓay pellet nde tultata. Kono ɗon sallallahu alaihi wasallam woni ko wasi mofte ɗen, si tawi en gollitiri ɗum ɗo, haray perdi e ni si ala. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب وخطيئة فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله وكفى، وصلاة وسلاما على نبيه المصطفى وعلى آله وصحبه ومن تبع آثاره واقتفى. عباد الله، اتقوا الله حق التقوى وراقبوه في السر والنجوى، وقدموا لأنفسكم خيرا تجدونه عند ربكم. واغتنموا هذه الأيام بالقيام بأفضل العبادات من الصيام والصلاة والزكاة وتلاوة آيات من القرآن الكريم وصلة الأرحام وحسن الأخلاق وحسن المعاملة وإسداء المعروف لمن يحتاج والقول بالمعروف. En yetti Allah subhanahu wa ta'ala ka fuɗɗoode e ka hakkunde e ka timmoode. Ko kanko hanndi yetteede, jarne, weltane. Heɗen toroo mo yo juulu e Nelaaɗo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nelaaɗo e meɗen sabu yurmeende, yo juulu e sahaabaaɓe ɓen fow e kala wattuɗo batteeji maɓɓe ɗin, Allah tawa ɗen tawa e ɓen. Amin. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, hulen Allah toowuɗo o. Hulen mo ka galleeji men e ka golleeji meɗen. Hulen mo ka dewe ɗe o halfini en. Hulen mo ka huuwondire hakkunde meɗen. Hulen mo ka ɓeynguureeji meɗen. Hulen mo ko haɗi en kon accen, ko yamiri en kon waɗen fodde taaga. Moƴƴinen jikkuuji men ɗin, hebbinen muñal e yondinaare. Yowitoɗen e Allah subhanahu wa ta'ala, fewton mo, toroɗen mo, hullen e makko kala maapunde ko maapini en. Wa man yatawakkal ala Allahi fa huwa hasbuh. Mo yowike e Allah, mo fawike e Allah, Allah gaynanay mo piiji ɗin fow. Annden ko Allah subhanahu wa ta'ala watta kon, yiltoowo ɗum alaa. Ko o hoddiraali waɗugol kon kadi, ndooloo mo yo waɗu alaa. Annden nduu lewru ɗoo, ndu tawata ko lewru aranun ɗum e hitaande julɓe ɓen, ndu wiyeteendu Jom Bente, maa ɗum Al Muharram. Ko e lebbi Allah teddinaaɗi ɗin ndu jeyaa. Allah no mari lebbi tentinaaɗi teddungal, sabu lebbi Allah ɗi fof no teddi, balɗe makko ɗen fof no teddi. Kono no woodi ko hertina, himo jogii lebbi nayi, ashhurul hurumi, lebbi hormorteeɗi, mawninteeɗi, teddinteeɗi. Tati jokkondirɗi, ɗum ko sabbordu donki, e donki, e jomben. E wooturu feereeru, ɗum ko Raajibi. Ɗii ɗoo lebbi, ado Lislaamu, heeferɓe ɓen hannde no mawni, no teddini ɗi. Ko piiro onduno wona hakkunde maɓɓe, si ɗii ɗoo darike, ɓe accita e piiro ngol sabu mawningol ɗi teddina. Ɓe ne tawi hibbu ƴiiƴam e nder ɗii lebbi Allah ɗoo. Ko goɗɗo waawunoo tooñude o, si ɗii ɗoo lebbi darike, wondu e majji darike, o accay tooñe ɗen taw. O ina e nduu ɗoo lewru, nduu ɗoo lewru ko mi wowno waɗde ko mi watta, a accay haa ɗum ɗon feƴƴa si aroya. Hay tooñanooɗo hari no yottaade ko tooñanoo kon, si ɗii ɗoo lebbi darike, o accay ɗon yottagol ngol. Lislaamu ari ɓeydi ɗi teddungal, ɓeydi ɗi hormaatu, ɓeydi ɗi mawninde. Nduu ɗoo ko e majji jeyaa. Nduu ɗoo ko honɗum haanaa waɗeede e mayru? Ko dewe luttuɗe wownooɗe waɗeede ɗen e lebbi luttuɗi ɗin. On no ɓeydi 9 mayru e 10 mayru no haani hooreede. Nelaaɗo men sallallahu alaihi wasallam o hoorayno ko wiyetee kon Ashura. Ashura ko ñallal 10ɓal e nder nduu lewru ɗoo. O hoorno ɗum, ɓay o ferii, o iwii Makka, o seenike Madiina, o tawi Alyahuudu ɓen no hoora nden ñannde. O lanndii ɓe ko honɗum hooranton hannde? Ɓe inni ko Alla moƴƴinoo e amen e ndee ñalaande ɗoo, ñannde 10 jombente, o danndani men annabaajo amen, siɗɗo amen, soriraawo amen on Muusaa alayhi salaam. O danndi Muusaa e konu mum, e fedde muuɗum, o halki gaño annabi Muusaa on, ɗum ko Fir'awna e koneeli muuɗum. Ɗum ko e ndee ñalaande ɗoo wannoo, ñannde 10 jombente. Meɗen hoorude fii yettugol Alla, anndita on neema ɗon, neemaaji Alla ɗin, ko yo ɗi yette, ko yo ɗi jarne, ko yo ɗi anndite. Ko ɗum waɗi meɗen hoorude nani. Nelaaɗo maaki, gasi ella alaa, ko menen ɓuri on hanndude e Muusaa. Sabuna, si on jeydi e Muusaa ka ƴiiƴan, menen meɗen jeydi ka finde, ka diina. Nelaaɗo hoori, yamiri yo nden ñalaande yo nde hoore. Yahoy haa o inni, si Alla tawni lan ko arata, mi hoora ñannde 9 kadi, mi watta e ñannde 10 on, fii min e ɓee ɗoo yo men sertu korka. Nelaaɗo men sallallahu alaihi wasallam no jeyaa e jikkuuji makko ɗin, ko tabiti e makko, ko anndaa, ko o woowi, o sertaali e muuɗum, yiɗugol sertugol e heeferɓe ɓen e ɗi fof. O yiɗaa nanndugol maɓɓe hay huunde. Wonaa ka ɓornateeri, wonaa ka comportement, wonaa ka wowlugol, wonaa ka ñaamugol, wonaa ka ɗi fof. Idan, mo hoori ñannde 10, maa ñannde 9 e 10, Alla yaafoto bakkaatuuji makko hitaande feƴƴunoonde nden, tosooki ɗin, ɗoo nde o memaano mawɗi ɗin. Ɗum ɗoo woni ko yamiraa. Hoorugol ngol ko darajaaji tati waɗi. Daraja arano ɓurɗo mawnude on ko hoorugol ñannde 9 e ñannde 10 e 11. Hadis ari yamirɗo ɗum. Daraja heedɗo ɗon on ko hoorugol ñannde 9 e ñannde 10. Daraja sakkitiiɗo on ka jaasugol ko hoorugol ñannde 10 on tun. Hara ko ɗum woni ko yamiraa waɗugol ɗoo. Kala ko annduɗon no waɗee e aadaaji, e mbowkaaji, e tawi tawiiji ka jombente, anndee fow binndi selluɗi alaa e muuɗum. Atahadda, miɗo fii ɓernde, kala wiiɗo goɗɗum no selli e mum, yo addu deftere nde. Ko heewi kon non, wonɓe e dallinorde defte ɗen, ɓe anndaa deftere sellunde nde sella. Ko haadinigol min, ko winndaa no e deftere kaari. O ko ka Tanbihul Ghafilina, no ka Bughyatul Wa'izina, no ka nde e nde, hara ko defte ɗe sella han sella. Ko ɗum waɗi neɗɗo, si tawii ganndal makko ngal hewtoyaali dow, o fotaay ñaawde piiji ɗin, ɗum no moƴƴi maa ɗum moƴƴaa. Ko annduɗen kon no kontaa taw wonde jombente 10 muuɗum maa 9 muuɗum ko e juldeere jeyaa, naa e juldeere jeyaa few. Julɓe mari ko juldeeje ɗiɗi, ko julde suumaye e julde donkil, ɗen ɗon feƴƴi. Ko lutti ko na juldeere few. Ko feddeeji ɗi jeyaaka e meɗen few. Enen e maɓɓe hay ka binndere en hawta, na ɗum ka calɗi. Ko ɓen waɗi ɗum juldeere, ko ɓen waɗi ɗum piiji mawnini, ko ɓen woni e ɗum jantaade toon naafilooji watteeɗi e nder jemmaaji toɗɗaaɗi. Darɗe ɗiɗi, ɓeyna ko salatu shukri mi annda. Darɗe ɗiɗi, darnde arande nden waɗa Fatiha, waɗa Alam Nashrah laabi 100. Ɗimmere nden waɗa Fatiha, waɗa Iza Jaa Nasrullahi laabi 100. Honto cippuɗaa haa wiiɗaa ɗum? Wallahi, Nelaaɗo waɗaano ɗum. Addu deftere, hadis selluɗo, a heɓataa. Woɓɓe inna waɗu darɗe nayi. Darɗe arme ɗen ɗiɗi, no mi sifori ni, ɗimme ɗen, sa immanike ndeya darnde, waɗa Fatiha, waɗa Qul ya ayyuhal kafirun laabi 100. Immoɗaa kadi ɗimmere waɗa Fatiha, waɗa Qul huwallahu laabi 100. Ɗii ɗoo fof 100, woni 200, woni 300, woni joyi, woni nayi, woni jeego, fof ko bid'a, wallahi. No woodi lonto ɗum. Jemma be jemma, no haani ka juula. Ay, mo juula ɓen ko Allah arsiku ma o. Wona Fatiha watta kala ko Allah nana e Alquran. Sallallahu alaihi wasallam, wonde o naafayno, ko naafira darɗe joyi, wonde jeɗɗi, wonde jeenayi, wonde 11. Kono jemma fof, wonde waɗa darɗe ɗiɗi tan jemma fof. Wonde ɗum ɗo testa. Amma ko yowondiri e aadaaji, wiigol ko cobbal joom bente, maa ko nasi joom bente, maa ko lootagol mbiiru jal, maa ko waɗugol ɗum ɗo e ɗum to, ɗum ɗon fof hay nokku en yi'ata e deftere sellunde ka ɗum wi'a yo waɗe, haray ɗum no haana acceede. Yen tori Allah yo Allah arsuku en waawugol accugol ɗi, ɗi tawata ko piiji sincaaɗi ko neeɓaali, fuɗɗa baka ka diina, wa'ina wa diina. Annden ɗo, kala ko wonaano diina fewndo Nelaaɗo Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wonaali diina fewndo lontiiɓe makko nayo ɓe feewɓe fewnooɓe ɓen, annden ɗum wonataa diina haa pooma. Siini aduna on fof ƴetta e ɗum waɗa, halda fotta ɗum ɗo no moƴƴi. Wallahi ko moƴƴi nden kon si Allah moƴƴinaano moƴƴataa. Ɓe nganndi noon yimɓe buy ara yawmal qiyama golleeji maɓɓe ɗin tawa ɗi hawraano ko ɗaɓɓaa kon. Ɗi fof ɗi yiltete. Hey, aan no weli anndude. Yaw soodugo pièce oto. Ɓe jonnuma numéro, ɓe nama ko numéro ɗum ɗo, yahu ko on numéro ɗum ɗo addata. Yaha addoya goɗɗum ɗo, nani mi. Jooni ko pièce oto. Addoya arana sifa pièce oto wal ngal jogiɗaa ngal. Ittata ko pièce oto. Kono sa addi ƴette wattoto, wattataako. Ƴette marque Nissan, addana marque Toyota. Ndaara si marque. Marque ta, a pinni no feeñi. Awa kadi kala ko ƴettuɗaa, bakoɗaa ko ndewela ko dina, alhamdulillah, min ko ni min fini min tawi. Minen ɗo, Ceerno kaari en, Ustaad kaari en, Alhaji kaari en, Cheikh kaari en, ko ɗum ɓe wanno. Ƴetta ɗum ara, na Allah sallallahu alaihi wasallam ƴetta juuɗe muɗum. Wallahi tawi pièce on, e ka wona wattere ɗon no luutori. Ko ɗum wasi Allah yi, "Wa qadimna ila ma amilu min amalin fa ja'alnahu haba'an mansura." Golleeji ko ɓe gollunoo, ɓe sikki ko diina, ɓe waɗini wa diina, ɓe yangi, ɓe tampi. Min ara e ɗin golleeji, min sunna ɗi haa ɗi wonta ndoondi, min wurta ɗi mbuya. Yiyataake hannde kadi. En torki Allah yo Allah o moƴƴinan en golleeji men ɗi. Torki Allah yo Allah o arsuku en hawrondirgol e sunna ko Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam wannoo kon. Torki Allah yo Allah o arsuku en moƴƴingol golleeji men ɗin e nde hitaande aroore ɗo. Fajjereeji ko wonno e nder duuɓi feƴƴinooɗi yo Allahu yaafo en, o yawtana en. Torki Allah kala bakkatuuji ko waɗɗen yo Allahu yaafo en. Kala moƴƴereeji ko waɗɗen yo Allahu maran en, yo Allah moƴƴinan en. Torki Allah yo Allah okkor en ngurndan moƴƴiran, Allah kon timmoode moƴƴere, yo Allah okkor en ɓurtu e polgal, yo Allah okkor en yaajende e neweende. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، وزك أنفسنا وآتها تقواها، أنت خير من زكاها، أنت وليها مولاها. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يعز من عاديت، ولا يذل من واليت، تباركت ربنا وتعاليت. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا. اللهم اجعل الحياة زيادة من كل خير، واجعل الموت راحة من كل شر. أقيموا الصلاة يرحمكم الله. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.